Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankeɓe e yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓindu jayndeli moɗon non dañirton ɗum subaka fofo ɗo e Pindi TV amin dañi weltare huccidde e moɗon oɗo subaka non dañirton ɗum subaka foof caggal nde min jarni on noon e bismade on e émission moɗon ko wiide on tan oɗon gonde e banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Amadou Moussa Amadou Moussa bisimilla ma banimba Aissata Ndiaye debbo pullo jam wale mon yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi on calminama inde on manama e jettoɗe kono ɗum ko Aissata hande noon journée ɗi dawri ko ɓuttidi noon kam so Allah dawri ko mawni no mawni saabu hande miɗen andi paɗen ko dow kammuji ɗi eɗen gandi ko ɓuuri hen ko tengtude hande e jayde ɗi ko Ethiopian Airlines woni laana Ethiopie naaɓe ɗeɓka yande hanki toon to AIBD noon tigui men gari hen e roɓindu jaydeli meɗen e caggal roɓindu jaydeli wadde noon Amadou en puɗɗorto e Vox Populi tigi nden ɗon jayde ne wayno arti koye on ɗon accident ɗemnoɗo wadde kono tan Allah waɗi hen tigui ndiyam salligui toon to AIBD aéroport international Blaise Diagne gonɗo toon to Diass jayde noon wi no wayno ko capanɗe jeenayyi tawi ko passager en woni tan jolnoɓe tigui e kan ɗon laana noddirteke Ethiopian Airlines kañum tan daɗi e mayanɗe munen saabi noon jayde nde oɗo saaha ene sifo holko jeeyi sababu tigui on ɗon accident ɓe mbi tan ne wayno ko moteur tigui junggo ñaamo on ɗon ene wayno no Boeing mo 700 ha joni mbiyen mo 7600 walla 7067 300 kañum tan ne wayno huɓɓi tigui ha saabi ne wayno on ɗon avion tigui heɓani diwde kadi juuri ko ɓuuri yawde toon to AIBD Le Témoin nden ɗon jayde ne wayno arti koye tigui ko yewti on ɗon fannu woni on ɗon ngol ɗon juurogol tigui tawi ko keñorogol toon to aéroport international Blaise Diagne mbo Diass tawi noon ko Boeing mo ganduɗa ko Ethiopian Airlines ɓe kolliti noon wonde ene wayno joni o ko crash manam tan ko janggu ne wayno danda toon to Diass e wiide jayde nde enquête nden jayde arti tigui koye on ɗon crash woni tan ngol noon ɗeɓgol yande on ɗon Boeing toon to Diass jayde noon e konngol muɗum dabikiniɗi wi tan ina wayno ko kulhuli kam e ɓerɗe dariɗe teska toon to AIBD L'Observateur jayde groupe Futurs Médias koye gonɗon felo yebɓi oɗo subaka hande ɓe mbi tan ene wayno joni o ko kulhuli kam tigui e panique woni ko teskano toon to aéroport international Blaise Diagne mbo Diass ɗum ɗon noon goto noon eɓe ganduɗa ɓe ene jolno tigui e on ɗon Boeing woni kan ɗon laana Éthiopie naaɓe o wiyete ko Pape Mor Fall kanko tigui arti e ko yewti on ɗon accident ɗeɓɗo wadde o wolti noon wonde kamɓe kay koɓe pohtoɓe plainte manam koɓe nawoɓe tigui on ɗon Boeing e lawol gam tan ɓe ƴeewa holko jeeyi sababu ɗeɗo caɗele accident heeɓi ɗum hanki ɗum saabi noon e wiide makko omo haala tan holno ɓe daɗiri kamɓe capanɗe jeenayo tawi ko passager en wonnoɓe e nder kan ɗon laana Éthiopie naaɓe ummortono ko ɗo e AIBD ene fayi toon to Bamako kono ɗum ko jayde arti e losko woni cimtol ngol BBC wanno e ko yewti alhaali Petrotim woni pétrole et gaz ɗo e nder leydi men Sénégal e ko fate banggue affaire Alioune Sall miñiraɗo e mawde leydi ndi ɗum saabi noon jayde wi ha joni ɗen mette ine keddi e Macky Sall saabima hawo tigui mbiyen haaldi mbiyen walla yewtidi mo ganduɗa ko biteɗo Boris Johnson kam woni hoorejo jagorɗe toon to Britannique ko yewti e on ɗon fannu Le Soleil jayde gendiri ndi kañum fini dawi koko yewti ko e presse en ligne ɓe kolliti wonde ko tolni e temet tati tawi noon ko sud joni o kañum tan windita anda nan ɗo e nder leydi men Sénégal tawi noon ngala tigui ko yewti ko e ko poti jogade to banggue doole ha mbawa tigui heddade e ko goni ko ɗum ɗon noon ha ko ɗum jeeyi sababu wiide jayde no wayno ko wiyete ko fake news manam tolno lotta en ina teska e nder on ɗon presse en ligne ɗum saabi noon laamu ngu oɗo saaha tan yiiɗi wadde tigui ko lawol manam tan ko rewnu ɗum lawol e ko yewti ɗin presse aji en ligne woni ko jayde ande dawri e subaka jayde Walfadjri nden ɗon jayde ari koye scandale et corruption woni mbuñaari toon to goomu walla mbiyen fedde wiyetende Lides AF woni goomu walla fedde ganduɗa nde koko dari gam kañum huufi athlétisme woni dogdu kam e gueɗe baɗe noon windere nde tawi arino ɗum ko ɓiɗɗo Sénégal najo biteɗo Lamine Diack o saaha gonɗo e yesso lawol ko hanke o huccidno e ñawoɓeɓe holtam noon jayde no wiiri ene wayno tan ko Lamine Diack joni o kañum ene wayno leppini ɓiyum ha leppi tigui caɓak e ko yewti on ɗon fannu ɓiyi ko biteɗo Massata Diack ha joni tigui Aissata ma en gar ɗum ɗon noon kanko Lamine Diack wiide makko tan joni o fotano tan accude ɓiyi ko ina waɗa ko weela e on ɗon fannu
Les Échos nden ɗon jayde ina wayno ha joni ko ɗin konngudi ɗi Lamine Diack arti oɗo subaka hannde ɗum ɗon noon jayde wi komo jokki tigui leppinde ɓi koye ko yewti on ɗon fannu to banggue mbuñari woni corruption e ko yewti on ɗon fannu jayde noon wi ina wayno tan ko kanko Lamine Diack e wiide makko o fotani tan accude ɓi ko ina waɗa ko wela e ko yewti e on ɗon fannu. Libération nden ɗon jayde Aissatou wayli sawru mbaggu kame hoore muɗum e o subaka arti ko yewti ko e terrorisme woni gueɗe wat boniyankagu e nder windere nde ha tengtuɗo e Afrique ɗum ɗon noon ko goto mo ganduɗa o ko tergal e gomo Boko Haram toon to Nigéria kañum tan joni joni o fawa jungo ɗo e wural ɗo e nder leydi men Sénégal tawi noon jagguiɓe ko gomo witeɓe dik woni dadiɓe leydi men Sénégal kañum tan jaggui ambassadeur woni jorniɗo hen hono biteɗo Aboubacar Al Chikawi gonɗo toon to Nigéria ɗum ɗo noon kanko on jaggaɗo wiyete ko Mohamed Adamou tawi noon kanko joni joni ko nelaɗo Aboubacar Al Chikawi gam ara ɗo e leydi men Sénégal wawa tigui sodde walla mbiyen homtude hakkillaji ɓiɓe leydi ndi gam nawaɓe ɓe gona tigui haaɓeteɓe e gomo Boko Haram kona ɗum ko fedde walla mbiyen gomo witegu tigui hono dik woni dadiɓe ne wayno joni joni keeɓi famde kanko on ɗon ɓiɗɗo Nigéria najo o heeɓi ene wayno yewtidde walla jokkodirde e biteɗo hono Mokhtar Diakhaté walla Mokhtar Diakhane mo ganduɗa joni joni koko ñawa ene taƴana duuɓi nogas e kasso wondude golle wawnere ko fate banggue terrorisme tawi noon ɓe jidirno ko toon to Kaolack wona ɗum ko kadi ɓe jidiri toon to Tambacounda e wiide jayde nde jeyde coftal balli star ko ɗon guddirten ko yewti e roɓido jaydeji men oɗo subaka hande jayde noon ari koye potiral ngal ganduɗa ngal ine faɗa tigui hakkude leydi men Sénégal e dowla Brésil ko janggo toon to Singapour ɗum ɗon noon jayde wi walla mbiyen ƴogi koye konngudi Sadio Mané jettiɗo hanki toon to ngal ɗon bollade diwoje ngal Singapour kañum e kippo guenduji o kala e kuuɓal ɗum ɗon noon kanko Sadio Mané o addi hen konngudi e wiide makko tan Brésil ne wayno ko test mawɗo woni tan ko ƴewdo mawɗo wonandeɓe kono ɗum ko noon kanko Sadio Mané ko jayde teski ko fuul manam tan ko didde yimɓe teska ina gari toon hay so tawi ko waktu jenggudo saabu hawruno koye waktu tigui hono 1h du matin toon to Singapour ina jabbomo moni kala ina yiiɗi foddade makko wadde Sadio Mané ko star kono tan star uji goɗɗi ne tawe toon to Brésil eno jayde wiiri ko ha joni Firmino ko noonne kadi e Neymar wondude Coutinho wondude Gabriel Jesus ɓeɗo kala ma kiwodir e leydi men Sénégal janggo Aissata Ndiaye gasi haalaɓe noon tigui Amadou gasi haalaɓe ceer wadde noon en garati e gueɗe rendo walla mbiyen fait divers Amadou fait divers hanki noon aɗa andi no mbiruɗa e fuɗɗorde nde ni toon to aéroport mo Dias walla mbiyen aéroport mo AIBD toon noon hanki mataw kulol waɗino toon eɓe ƴettunoɓe Ethiopian Airlines ɗum noon ina ƴewtinga Amadou oɗon yette compagnie ko dañata caɗele ko woni heewi saabu caggal tan lebbi jeeɗiɗi tan tolni ko ganduɗa ɗum ko ganduɗa kañum woni 737 max Ethiopian Airlines yanino ha waɗi mayɓe tolniɓe e 150 yimɓe ɓe ganda mbasino hen pittali mumen ɗum noon woni ko adduno caɗele ɗum saabi goto ɗum ɗoji mabɓe ingénieur uji mabɓe mo ganduɗa ko diwadu toon ni kañum haali wi tan ko aɓe ngakki seeɗa ɓe ganduɗa ko ƴewtotoɓe wonɓe wadde e banggal ingénieur e ko way noon aɓe mankira ɗum ɗon kono kadi nde oɗo crash dañi wonko ganduɗa ko heewi suuɗama ko wayno kayitaji ganduɗa waɗama falsifié ɗum ko haalluji makko kanko technicien oɗo e wiide tan aɓe ngakkira seeɗa ƴewtotoɓe ɓe ganda saabu Amadou aɗa andi avion wona fijirde ko ganduɗa yahat ne weeya so yani ndiyam ɓe mbawa ndiyam waɓe no yam hande mbasa pittali mumen aɗan ɗum ɗon ne foti ƴewtede no fewi haade fawede e marché o aɗa andi Aissata ko adi foof ko jarudema kadi aussi addude ndeɗo toɓɓere aɗa andi avion ne wayno ko moyen transport mo ganduɗa o ene sikka kañum ɓuuri ne wayno jogade hono sirde to banggue windere nde ɗum ɗon noon ene moƴƴi toppite kala e saaha kadi ɗum ɗo ko ɓuuren ko hulɓinade Aissata ene wayno ko lebbi jeeɗiɗi tan caggal ko crash o wanno toon to Éthiopie ha 157 woni temedere capanɗe joyi e jeeɗiɗo bani adama wonnoɓe hen wondude e membre de ko fate banggue dognoɓe kan laana kañumen kala keddi hen ɗum ɗon noon lebbi jeeɗiɗi tan caggal muɗum joni joni koɗe dañji oɗo défiance technique walla ɗeɗo caɗele ɗe
ganduɗa ko ɗo kadi leydi men Sénégal ko hunde hulɓinide donc en mbawi wiide kamɓe ɓe ganduɗa ɓe ko dognoɓe woni pilote en walla joguiɓe technique karallagal kan ɗon laana walla ɗen ɗon laaɗi mbaɗani qualifié manam ɓe gonani tigui tiɗɓe sembuɓe mbawi wawɓe kono kam ene jaari wattude hakkille saabu oɗo ingénieur mo ganduɗa ko ɗon wonno ko ɗon liggortono sa yi joguima hen pellital windude eko wayni ko noon kadi haalde ha tengti wullito yaade woni ko wiyete wadde porté plainte e lewru ɓennuɗo ndu toon to États-Unis haalde e gueɗe baɗe noon donc ko hunde ganduɗa ene jaari ƴewde saabu laana kaɗo Ethiopian Airlines eɗen gandi ko ene jaa e laaɗe ɓurɗe wawde jolede ɗo hen e nder leydi Sénégal walla ɗo e Afrique ni ha e windere nde donc noon laana ko ganduɗa ka nawata ko capanɗe nawata ko temedde ene moƴƴi ƴewtede moƴƴi eko haali ko kanko ingénieur o wawa kadi vraiment yimɓe mbawa tan hakkillaji kadi gueɗɗe deftine lawol ɗum ɓuuri wonde normal gueɗe ɗe yo deftine lawol kono kadi yo ƴewte no fewi saabu tan yete ko wiyete fittandu wona fijirde saabu hanki ko Allah waɗi hen sutura nde avion o yeehi hane yiiɗa ummade ko nden ɓe ƴewtidima taw darti kadi wonnoɓe hen ɓe jippi aɗa andi ɗum ɗon ma addu kulol ma wonɓe ganduɗa saabu wonɓe ganduɗa Amadou so ɓerde mumen kasi nangui hunde tan pour iwa hen yawata ɗum ɗon ina wawi adde probléme psychologique e ko way noon saabu ko ɓoccitade e mayde ko ɓoccitade e mayde ne wawi addude caɗele no fewi e psychologie e hakkille neɗɗo o adda caɗele wawata ɗanade so jooɗima walla ni yaaha ha wawata jolde ni e avion Amadou c'est ça aɗa ɗum ɗon tugnade konngudi Pape Mor Fall mo ganduɗa ko goto e jolnoɓe hen ɓen ɗon wiide makko wonde omo sifo holno gueɗɗe mbano aɗa andi a haali joni ko fate banggue haqqillantago ene woodi certains joueurs de football biyeteɗo Dennis Bergkamp ko neɗɗo mo ganduɗa petanno toon to Arsenal o meeɗi dañde honɗe e caɗele c'est à dire koye avion o wonno accident o nde waɗi nde kulhulɗi caabima haw natta jolde e avion haɗo kalten ɗo so tawi Arsenal ne jogui match soit ko championnat soit ko Ligue des champions kanko o rewata ko less ko auto makko o ƴettata donc hono makko en ne keewi ko exemple dokkirɗen kono eɗen gandi banggue haqqillantago aɗum boni hen no fewi tawno avion so tawi a jooli hen Aissata ina wayno ko caɗele mawɗe e kala ko cuusɗa hakkille ma directement koko artata e mayde hakkille ma aussi koko hotata e gueɗe baɗe noon donc noon so ɗum ɗo neɗɗo daɗi e ɗum ɗo tan alay saago heddote hakkille mum noon tigui Amadou wadde ko ɗo guddirten roɓɓindu jayndeli meɗen tottude aadi tan bandiraɓe yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Ayaw Pindi TV lawol gongol ko wiide tan mbaɗi eme mbaɗi commenté saabu hen min gandata miijoji moɗon Ndeye Fatou Massaly hen no e banggal caméra o e ballal Thiat Aissata Ndiaye Amadou Moussa an kuccitno e moɗon